Gooto mo paɗatmi, mi doosa mo seeɗa. Mais machallah, mi heɓi ɗum. Vraiment, min noon ko ɓuri kam welde, c'est surtout bisaab o quoi. Ay. Merci beaucoup, merci beaucoup. Mami nodditi, mami nodditi. Wi mi salminiima. Action. Buube, ko woni? Kewante, kewante. Hen ko woni ko heewani? Sabu ɗum ɗo, luminaire o, taw faamu no waɗanma ɗum e frigo o. Jarmi heen, gila jarmi heen haa jooni, mi jooɗaaki, mi daraaki, mi jooɗaaki, mi daraaki. Mi yarano luminaire ɗeɗɗami, gonɗi yuppo, ñitte njalta, kono oɗo waɗaani kam hay dara, ɓernam nde haa jooni no ɓuuɓa. Buubel, mi wiyaani ma yaa woppu mi. Buubel, sibu Allah e Nelaaɗo mum, min mi yiɗaama. Jooni ko mi dañɗo debbo keso. Mi resi Faama Buubel, Faama nana toppito mi. Nana yarna mi ko weli, nana yarna mi ko moƴƴi. Mi natti wonde kaangaaɗo, mi jogii jooni Buubel, aan ka dakkitiiɗo. Woppam sibu Allah e Nelaaɗo mum. Eyi, en paami. Ko ba Faama soodan ma ko. Mi yari heen, gila njarmi heen haa jooni. Mi jooɗaaki, mi daraaki. Holko njarɗaa? Liminaat o, mi yaranno liminaat ɗeɗɗa kam ɗo, gidan fof nganno gonɗi. Kinam mi yaltini ñitte, kono oɗo ne njarmi ɗum de. Liminaat ɗum ko jus naturel. Jolof Jus addi ɗum ɗo henna. Aɗa nana Jolof Jus? Ɗum waɗi ɗeɗɗaani mi. Ɗeɗɗataama parce que ko naturel, ko huunde mo ngannduɗaa, ko boisson mo ngannduɗaa, fewnaa ko ɗo e leydi ndi. Holto ɓe keeri? Na waɗi buy, aɗa anndi ɓohe? Ɓohe, eey, ɓohe. Ina waɗi ɓohe e moringa. Moringa. Ina waɗi follere. Moringa. Eey. Ɓolo, ɓolo, ɓolo. Eey. Ina waɗi follere. Eey. E buy. Ina waɗi ɓohe. Kadi alaa gaz. Eey. Aɗa waawi moftude ɗum duuɓi e kitaale, changeata, bonata. Eey. Kadi ko debbo hono ma fewni ɗum. Debbo no waawi ɗum ɗo? Debbo no waawi ko ɓuri ɗum. To heedi? Debbo, kala debbo mo njiiɗaa, omo wiya, "So mi woniino gorko, ma mi waɗ ɗum, ma mi waɗ ɗum." So woniino gorko, watta hay dara. Ko debbo woni ɗo no yana hannde, janngo ummo daro, ɓaawo janngo o doga, haa o fewnini amen oɗo société men no wiyee Jolof Jus. Jolof, cuuɗi men. Usine o Jolof nan ɗo. Holton? E Joom Ñaajo ɗo. Ko Sénégal naaɓe jeyi. Fewnaa ɗo ko Sénégal. Kala ɓii leydi ndi, e te ko ɓii Haalpulaar ko ɓuri heen welde ko. Wallahi. Wiyetee joomum wiyetee ko Mawɗo Ba. Ko ɓii Haalpulaar, Ba Pullo Jeeri. O yo mawɗo. Donc noon mboɗo wiya denndaangal Haalpulaar reeɓe yo ɓe ngar ɓe nannga heen. Ba Kecco walla Ba Joor? Mi namdiran taw ko Ba Kecco walla Ba Joor ɗa mi Ba o yettete. Ɗum noon mawɗo. Holko njiɗɗa? Njiɗmi ko ɓohe ɗe, a mbiɗa jus o, jus Jolof, Jolof cuuɗi meɗen Jolof no waɗi ɓohe. No waɗi ɓohe e moringa. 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 Eey. Ene waɗi follere ɓolo. Ene waɗi kadi follere e ɓohe. Eey. Eey, ɓe ngoni ko Jam Ñaaƴe. Eey, jooni a haalni kam jooni holto ɓe ngoni. Eey. Jooni rokka kam numéro maɓɓe. Njiɗmi ndokka kam heen. Sa hokki kam heen, mi woppu ma fees, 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 fees. Mi harmin ma no juulɗo tan harminirta ko boni, mi woppu ma, mi woppi ma e Faama. Wallahi. So mi rokkii ma Jolof Jus ma woppa? Eey. So mi rokkii ma Jolof Jus. Sa hokki kam Jolof Jus, mi woppu ma. To ndewɗa fof mi wonta toon rewde. Mi wonta toon rewde. Tinno sibu Allah. So gasi. Eey. Ko ndokkan ma mi ko so gasi. Eey. Jarani kadi arta e galla. Eey. So gasi aɗa anndi no mbaɗata? A yii ko ɓe mbiyata ko grande surface uji ɗi, ko wayno Elton en, Select uji en, Auchan en, kala to mbaawɗa yaade ma taw toon Jolof Jus. Kala to mbaawɗa yaade, sohlaani aɗa ara ɗo, ou bien ndaara ma yii numéro maɓɓe téléphone e carte mo, ƴetta ɗum, nana ɗakki heen, nana ɗakki heen. A faami? Noddaa ɓe to mbaawɗa wonde fof. Ɓe ngannda. Jolof Jus ene waɗi ɓohe, ene waɗi ɓohe e moringa, ene waɗi follere ɓolo, ene waɗi follere e ɓohe ɗe. Tottam tan, min sa totti kam, mi anndu ko waɗa, mi ma wiya. E ƴettu. Tottam tan, mi woppu ma. Eey. Ƴettu goɗɗo de. Jaaraama. Jaaraama. Yo Allah yoɓ moƴƴere. Yo Allah yoɓ mbaɗa naturel no jus o waɗiri naturel ni. Amiin. Eey, Jolof, Jolof Jus mbiɗa. Eey. Eyi, yo Allah yoɓ moƴƴere. Amin. Eyi, jeyɗo ɗum o no wiyetee Mawɗo. Mawɗo wiyetee. Mawɗo jaaraama, yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Jaaraama. Eyi, ene waɗi ɓohe. Eyi. Ene waɗi ɓohe e moringa. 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 Eyi. Ene waɗi ɓohe e follere. Ene waɗi follere ɓolo. Ɓolo. Zi Jolo. Ene waɗi ɓohe, ene waɗi ɓohe moringa, ene waɗi ɓohe jaaduɗo e follere, ene waɗi follere ɓolo. Yaro seeɗa, e way yaro. Holko mbimami? Banndiraaɓe, no mbirumi on ni, alaada yano artiɗo wonno. Jolof so haalaama ko ɓii Pullo, ko ɓii Daara Jolof, ɓii Fuuta, ɓii Sénégal, ɓii Afrika, kañum fewni ni mon oɗo jus. Jus o noon ko jus naturel. Wona jus mo ngannduɗaa dañi colorant uji ou bien ɓeydaama ko loroto banni Adama, alaa. Oɗo jus ko jus mo ngannduɗaa ko jus naturel. Alaa effet secondaire, aɗa waawi moftude ɗum temps mo njiɗɗaa fof, watta caɗeele. Aɗa jogii anniversaire, innde, aɗa jogii yiɗi consommation e galle ma e fof, aɗa waawi contactude Jooɗa Jolof Jus. Mballa leydi ma, mballa ɓiɓɓe leydi ndi, mballa hoore ma kadi njara ko weli. Min kam mboɗo mi ga, ga ngonmi de. Banndiraaɓe, oɗon nganndi mi meeɗa haalande on ko wona ko ɗo. Haa aduna gasa, mboɗo mi Jolof Jus. Jolof Elok, Allah yettaama nde Jolof Elok ari. Jolof Elok addi koko hesɗi pul. Aan jiɗɗo duumaade cellal, dogan Jolof Elok. Eɓe pewna njaram moƴƴuɗam e ɓalli, taw waɗa koye kanettaaji. Ne waɗi kanet mo ɓohe, kanet mo follere, kanet baddaaɗo ñebbe dayi e ɓohe, waɗi kadi kanet baddaaɗo ɓohe e follere. Aan jogiiɗo innde, yannge, e ko nanndi heen, ndoganta ko Jolof Elok. Ɗam njaram moƴƴuɗam, mbelɗam, ne yiyte e kala e nokkuuji mawɗi e nder Senegaal. Ko ɗo tigi fewnete. Nokku o woni ko Jamñaajo. Directrice o ko Mawɗo Ba. Aan jiɗɗo jokkondirde e maɓɓe no haanirta ni, noddu ɓe 76 497 62 21. 76 497 62 21.